Ba, Seydi Dia en gocciti bando en ay deuxième phase ene jaari ɗo Baggo Jeyi Biɗi Bawɗi kala cela mine sibi tagaade Allah mo waytaade annabiijo. Hawla hawluji ɗi kawlotaako e damal suudu fof muuro. So ɗi kawlaake e damal galle pula hawlo jaɓe jale ñamaale mawɗe haalde jolle jolle wiyee fen Seydi Dia. Ɗo jewtimi gooto aynaaɓe Sidi Ba ñamallaaɗi gooleje Ba Hamad Demba Ali Moussa noddiraaɗo Sidi Demba e albarka 37 ujunere ñande tati we mbiyeteeɗi Sow e Dawa ñande weendu ɓokki. Walla yo pullo huɗuni kam dokal nayi mawɗi gila baɗam e huɗo keewaani. Jettaade Ba Moussa Alaji Sidi Sam Moussa noddirteeɗo Moussa Sidi Bongo baawɗo bakkiliiɗo gollonoowo Laamɗo Subhaanahu wa Taala. Tan lulo tigi lulo jaayre fetta koode cuuɗo ngaari gopore nannganaaji tan ngaari huno gayndeje Seydi Diawo Dia. Ɗo noddi arɗo diidelnaajo mo bonnaani worɓe heɓɓi Demba e gala Demba heɓɓi laami heɓɓi yaaɓe gala laami gala yaaɓe. Arɗo bonnaani lawa ko ƴarɗo ceblem tokko ndeŋan saade sangde boɗo alman kama Ba Sile Abdou Sile Saydou Neyba. Karɗaaɗi kawaaɗi kadi mi ɗaanaade kañum pulo ena ɗaanaade e lambar ni. Gorko pulo Allah ɓuri e mum kam ɓuri am ñande leydi Gambi kañum ɓuri e leydi Sénégal. Ba Mama Abdoul Sile mi jetta ɗum ena kala.